alaikum assalam wa rahmatullahi ceerno baba galle seydi ka an ka miñiraɗo ewa kadi ka dendiraɗo noon tigui mi nani namdal ma ewa hachim zeynab an yimiraɓe men ko tokoraɓe zeynaba sharifatu mbiɗa andi neno ma mi ari ha dunga wuuro ceerno ayi bamum baba men tan gummi dunga wuuro ceerno ayi to leegal baroɓe ɗo bamum baba men fof ko ɗon jibina mam ceerno ahmadou baro to mburen fof ko ɗon jibina galle amen o fof to bareɓe ɓe ko ɗon dawi ewa jaade cheikh oumar minen noon min paye artude min caagui Sinthiou Bamamɓe kono ko duumo min patuno ewa mataw mawɗo men jaadunoɗo cheikh oumar o abdoullahi elimane ewa nde ɓe gartata 1889 o wuuro ene wiye garu ko wuuro safalɓe to Mauritanie ko ɗon o hawre ladial ko toon ubba ewa mawɓe ɓe noon nden bamum baba men ene yaara e duuɓi sappo mo guinnirama Aliou Abdallah ene yaara e duuɓi jeeɗiɗi c'était à 1889 nden ɓe gaari Sinthiou Bamamɓe eɓe garde mawniɓe debbo ene wiye Kardieto Abdoullahi won noon e konu he joom galle mumen yaaduno hen kamɓe fof haaɓe jaaduno hen ewa kanko wonno mawɗo bamum baba men nden ko sukaɓe jaara duuɓi sappo ɓe on noon fayi Sinthiou Bamɓe yaade joom galle mum ɓe ndewi hen ɗum woni jaagol amen Sinthiou Bamɓe ngol kono ko dungu wuuro ceerno ɗo to jeeɗa ɗo ko ɗon tigui min dawi to banggal bareɓe ɗo ko ɗon min dawi an ka miiraɗo mbiɗa andi dungu wuuro ceerno mi ari ɗon tigui eyi an ceerno baba galle ko noon tigui no nenam Kardieto waɗi omo selli jaam woni Saint-Louis machallah e aɗa andi sa teskitima e histoire nde kalanno Chérif Mouhamadoul Amine nde o ummi joolol omo rutto maghrib woni Maroc nde o ari ha o yetti ogo ɗon ɓe mbaɗi nelaɗo yo abbamo ewa heftimo ogo wimo aha cuddiɗo ma de dañi ɓiɗɗo woni Abdoullahi Sharif o woni Abdoullahi Sharif o nden jibina kanko noon o hokki inde nde o wi min mi yeehi mi artani o yeehi o ruttima Maroc nde o ruttoto Maroc nde ewa o yettima Maroc ɓe mbi omo jogorno artoyde o sanki koye lawol e sara ɓundu ɓe mbi o sanki e kono o ruttinoma Maroc o ruttinoma Maroc o artani o artani to men ga kono o umminomo joolol o ari ha to mbimi ogo ɗo ɗon noon ɓe mbimo ɓiyi ko Abdoullahi Sharif jibinɗo Hasim Mamono e jibinɗo Hamidou mama men o ko nden jibina o wi kanko o artani ko jaaɗo o continue o faati Maroc ewa ɓe mbi noon o yiɗino artude kono noon o sankima e lawol koye sara ɓundu o sanki ewa ko ɗum on habaru ɗum ɗon tan gandalam haaɗi ɗon eyyi kono o ruttinoma kam o artani eyyi ko ɓiɗɗo ɓiyi ko Abdoullahi Sharif ewa mawni joolol ɗo o woni joolol ɗo ha yonti waɗi galle ewa hono mbimi ni yeehi Thilone ƴetti toon Khadiatou Dieynaba ceerno molle kadi ƴettuɗo joolol naaɓe ɗo ewa on jibini mama men Hachim eyyi ko ɗum ɗon ko ceerno ko ɓiyi ko tan ewa woni ɗon kanko o ruttima eyyi ɓiɗɗo o tan Cherif Abdoullah leeliɗo seedo o eyyi ko on tan ganduɗa heddi ɗon e ɓesgu makko ewa par ce que nde Cherif Abdoullah ummino ganduɗa joolol nde ari ko seedo woni ɗon ewa son jiini ewa oɗon mbawi andude nokku to leeliɗo onon kam oɗon gandi mbiɗa andi par ce que menino yewtude ɗum kaw Oumar somo yejjitani wi kam ko seedo ɗo o leeli eyyi kadi mi nani kadi ko dungo wuuro Alpha ko toon o rutte joomi ko artira ubba seedo ga ene moƴƴi kadi nokku o so ɗon gandi ɗum onon wonɓe seedoɓe walla takkiɓe seedoɓe ewa labti ɗum nokku o taw ganduɗa minen woɗɗuɓe ɓe kala somin gari min ganda aha Cherif Abdoullah de ko ɗo leeli eywa ɗum ene moƴƴi hen eywa jarama merci Talla en Ka en Haydara en Ly en Gassama en fof onon fof jettoɗe fof Dia en onon fof calminama on juurama yo Allah rokku en ñallude e jaam